bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti serenɓe halifaɓe bandiraɓe mbiɗen ko aadi aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande en garti ɗo joɗade jonde yewtere meɗen dinguiral PULAAGU kono kadi hande PULAAGU eɗen jaadi hen e debbo labbo mo gandanɗa hoore ma hande wona bismeteɗo e leñol ngol kono kadi haade meɗen artude e makko en calminat o mo gandanɗa hoore ma woni mawɗo galle o hono kaw meɗen Abou Samba Diop calminen jagganɗen kaɓirɗe hono Djiby Dieng wondude kadi e Hawwa machallah debbo mo kanel en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe gande noon hande ɗum weɓata yewtere meɗen dinguiral PULAAGU jaaɗen ko ha to e nder ferlo gadduɗen toon debbo labbo jontaɗo bismiɗen ɗum ɗo e Piindi TV hande ɗum wadde ala no batten sowona dokken mo o salmodira e bandiraɓe haade meɗen tigui artude yewtere ɗum noon debbo labbo Aissata Kellel Sow bisimilla ma e Piindi TV. min calmitima en jetti Allah en mbi bisimillahi rahmani rahim kadi en puɗɗiren bisimillah e Allah rokkumen kadi wartata alhamdulillahi rabbil alamin kadi en jetti Allah en jetti nelal Allah en jetti Cheikh Tidiane en jetti jehnaɓe meɗen ena Allah artiri men ɗo kadi e Piindi TV mbawɗen yewtude leñol ngol e joɗoɗen debbo pullo inna wiya Dieynaba Harouna Teddi debbo Boseya Jombo wocani haako kadi mi weltima no fewi en jetti Allah kadi en jetti kadi joom gardiɗo galle o woni sababu galle en awni Abou Samba Diop mi salmini funnague hirnague rewo worgo hay goto en paltaki mbiɗa salmini kadi wondiɓam ɓe gardumi ɓe duusoɓe ɓe hande gardumi ko ciwilam ɗum woni fina tawa o wonde kadi bandiraɗo gorko kadi duusowomi jiɗɗumi korsini ɗum woni Amadou Coulibaly mbiyami Seydi Coulibaly kala to nodduɓe ɗum fof kadi noto kam wonde kadi sehilam min guilam kadi yiki guilam joom suudu Mousso Alpha Ñaaka woni Kadiata Aliou Maham Pende Sere walla mbiya duulel kaji boofil ko jinggatake urbamma ñanga jinggatake ɗayna woɗaɓe en beltinima kadi technicien jagguɓe ɓe kaɓirɗe ha hunde wawa yooɗ wona gorko Djiby Dieng mi wima Seydi Dieng Djiby en calmini kadi Hawwa a salminama juurama no yo Allah rokkumen fuɗɗorade bisimillah Allah rokkumen kadi gottade alhamdulillah tigui machallah wonani en beelamma no fewi bismademo ɗo hande e yewtere meɗen dinguiral PULAAGU no wirini tan en calmini mo ardi o hono jiye Amadou Coulibaly wondude banda debbo Kadiata Aliou ɗum noon machallah on beltanama ha no fewi wadde hande ɗum weɓata ɗum noon bisimilla ma calmodira e bandiraɓe Samba Jamiri Mbia Samba Jamili Samba Gabo Jamili Samba Nyanti Jamili Olgo Wali Pari Wayo De Samba Gabo Jamili Yidi me Orseni mi Wayo De Samba Gabo Jamili Samba Amad Jamili Samba Juli Buri Jaji Buri Wayo Wodi Samba Madawa Ngol Wayo Samba Jibina da Joten Dogi Wayo Joten Dogi Basal Wodati Wayo De Samba Gabo Jamneli Samba Amada Jamneli Mi Jodati my pull di ma Wayo Eyo Bose ya Jaso Wayo E Golema Wayo E Dieynaba Jamneli E Dieynaba Harouna Jamneli Funere Maymuna Daour Jamneli Holko wali ferlone ko ferlon waɗi edi boyli Dieynaba Harouna enen koddi debbo ferlode imanma de Samba Gabode noddimi mo yettani Allah wayo wawa yettude sababu wayo de Samba Gabo teddanimi wayo ɓulon Samba Diaje de metta ɓulon Samba Diaje de metta on tawno mi yonta de Samba Gabo hombo tawno
debbo mbele peese laade ndiwa woyo gorko mbele peese laade ndiwa woyo Samba juli buri jaaji buri woyo ñana bulonde ɗum meta Samba roki ka ɗum meta de Samba moɗi ko ndana taw mi ɗon teddel woyo ɗon de tawno mi Fatimata woyo ɗon de tawno mi Fatimata woyo on ko ɓii baba ma woyo ɓingel pamate ko dima woyo jami inni jeewama woyo ɗon tawno mi Samba Hammadi woyo taw mi ɓiɓe bama woyo ɗon tawno mi ɓeydarima woyo on woni jaddel woyo golle gaddi haala woyo albarka 250 woyo albarka 300 000 woyo fowde ko golle ma woyo fowde ko golle ma woyo ñana fo koriya woyo ñana fo koriyaji woyo Samba ladde ma bonani woyo Samba ladde ma bonani woyo so mi yimi Samba woyo holmo miijoto mi woyo kana Abdul Kan woyo kana Abdul Kan woyo gurel farba de meta ene gurel farba de meta ɗon tawno mi kodda woyo kodda seɗaɓi de wonno komi yeehi bonji de meta holmo tawno mi woyo holmo tawno mi woyo tawmi ɗon Mamadou Mala woyo seydi Maymuna Dawuda woyo hoto wonno ɗum meta hoto wonno ɗum meta Njay Salim Musa meta Njay Salim meta ɓen teddanino mi woyo ɓen teddanino mi woyo ɓen teddanino mi woyo ñanata nderu ferlo meta leydi Haruna Demba Ba meta leydi Amada Wade meta leydi Ousmane Bokara meta leydi Aliou Dembourde meta leydi Oumar Sako meta leydi Docteur Ba meta mi yeyne kees de meta mi yeyne kees de meta holmo tawno ɗum meta holmo tawno ɗum meta ɗon tawno ɗum meta ɗon yontaɓe ɓe dusata mi weta tawmi Ousmane meta so Ousmane Amadou meta noddane mi gaari ongala woyo noddane mi gaari ongala woyo gorko mbele peese laaɗe ndiwa woyo tawmi ɗon Hawa woyo Hawa woni jeewoma woyo jeewoy lembel fof no pari woyo mi naati Piindi TV woyo koli yontaɓe Piindi TV woyo koli Piindi TV de ne weli woyo kono yontaɓe na jeeɓa mon woyo ɗo yontaɓe tan joto woyo Yabu Job woyo jarama daranima woyo albara darnide leñol woyo e monon mbimi woyo PULAAGU tinnetide woyo PULAAGU tinnetide woyo fulɓe Sénégal tinne fulɓe Malinaɓe tinne Burkinanaɓe tinne fulɓe Mauritanie yo tinne fulɓe ni son tinne fulɓe mbi son tinne ay ɗum feewi machallah nde wonno somo yima a yiɗata yo darto nde wonno ine weli kadi heɗade machallah kono kadi to natiri ɗo to wi Samba Jam hiiri ɗo ko ɗon jahaten ha France calminen o mo gandanɗa hoore ma woni de Samba Gabor an ɓurata wawde askindemo Aissata Kellel kono kadi en calminimo nde wonno ɓe mbimo yettani Allah yettata sababu o ko Samba de Samba ko kanko tigi saabi hande ha ɓeydimi bismade mon ɗo e Piindi TV wadde kanko e dendagal bandiraɓe makko ɓe o wondi toon to France to en beltanimomo ha no hannirta ni kono kadi ko ɗon ndewaten calminen o mo gandanɗa hoore ma woni jeewo makko hono Fatimata
Fatimata Dembel wondude kadi lembel makko hono ba Aissata Hammadi wondude kadi e dendagal bandiraɓe makko hono de Haruna Hammadi de Demba Hammadi wondude kadi e de Ali Hammadi machallah mo limti kala juuma gasata ma en gartu hen joni joni kono kadi en beltanimama no ha no fewi nde wonno yidde nalanke weɓani saga yidde kadi yidde hollude ɗum rendo ngo yidde hollude ɗum e aduna o machallah ko hunde wande fayida kono ko ɗon kadi calminten o mo gandanɗa woni Hammadou Demba Samba ko kanko tigui woni sababu jokkodiral meɗen e Demba de Samba Gabon machallah no mbirte ni ɗum noon en beltanimama ha no fewi kono hande en bismimo ɗo o mo ganduɗa woni debbo labbo o wona bismeteɗo saabu eɗen gandi machallah o wona koɗo e Piindi TV kadi wona koɗo e leñol ngol machallah on waɗa golle baɗɗe fayida tigui Aissata Kellel artan min seeɗa hol gonɗo Aissata Kellel e holko Aissata Kellel gollo jarama Dieynaba Haroun Teddi en jetti Allah en jetti nelaɗo Allah en jetti Cheikh Tidiane Aissata Kellel ko debbo labbo wiyete noon jeeya koye hinde e meccal biyetegal lawɓe kono noon ko labba tan woni dikko kañum woni afa fulɓe ko pullo woni Samba kadi ko bambaɗo woni Demba ko ɓe tata jiidi yummo e baba Aissata Kellel jeeya ko raneru kono jibinaka labgal ko ɗon woni lesli bam mum ko ɓi Kellel Samba Ramata nene mo jeeyaka nammarel komi nammarel naaje komi labgal naaje nammarel koto nenam labgal koto babam kono hande Allah joƴƴini ɗum koto raneru ferloto to ferlankoɓe ɗo neɗɗo kadi ko dañi jaam foof kadi yejjita ɗum e sehli ammum jaam na acca caggal kono jaam kadi nanata wona to machallah en beltanima dendagal ferlankoɓe ko ɗon tan ndewaten calminen o mo ganduɗa woni jinnaɗo meɗen Haruna Deddi Sow kono kadi en calminiri baba meɗen mo kewɗen tawde to ferlo hono baba Ifra Sow e dendagal ɓesgu makko machallah en beltanima ɗumen ha no hannirta ni wadde Aissata Kellel eɗen gandi Aissata Kellel machallah wona hande bismeteɗo aɗa golla golle baɗɗe fayida holko mbawɗa haalande en hande e ko fewte e ɗum ɗo lawankaga Dieynaba Haroun Teddi mi salminima debbo bosiyaji bo woccani haako eyyi mbawmi haalandema e lawagu tan lawagu hoto woppu saaha mum hoto woppu fina tawa mum kamne aɗa andi fina tawa lawɓe ko kamɓe fulɓe jiidi kamɓe cattiɗi boni hen foof kadi ne reeni ko reeni ko modi foof kadi ne jaggi ko jaggi ko mbawmi wiide tan ko neɗɗo yo jaggu e leñol mum hande enen jiidi yummo e baba oto yaaha e nder nokkuji ha ƴettoya ɗemgal jananal ngal ngala jeeya aɗa andi heewi aduna heewi wayla wayla wadde noon ede mbayla ɗen jaggen fina tawa men ha joni yejjitaka aɗa o nan ɗon hayso woni Aissata ko nalanke ko artiste jimowo woppani aada mum kodi yiya foof koye pulaagu mum he wonti ɗannade mum e jooɗade mum Sénégal e yiyade mum nokkuji goɗɗi waɗiɗi e goɗɗiɗi foof koto woni ɗo ko ɗon tan woni yejjitta aado hay saaha goto ka cikkumi hay somi haalnani ma yi seedanta feeñe image feeñe kadi ɗum woni dantineyam sa yi kam tan a anda tigui ko pullo eyyo sa yi tuppugo andata ko pullo sa yi kotoɗe andata ko pullo sa yi comportement o tan e ɓurdugal ngal kadi a andata ko pullo kadi ɗum ɗo ko woni fina tawa men ko ɗum tan kala ko wona pullo ko gonga bisimilla machallah dokka en ɗo joni morsa haade meɗen artude tigui e nder yewtere meɗen pula yo ndawi cuusala cuusale pula koligo wawde weeli cuusale pula koligo wawde weeli koligo wawde weeli jagge pula jagge pula PULAAGU de weeli koli layde ne weeli
woni na gede ne weli kono non barude ne weli jeyna waru no teddi sa yilli ma pulo pularo kuma waranma jeyna waru no teddi sanate ayina benay ayina bendo kuma ndu suma wabena runa gala jala ni wabena ali demburiye jeyna waru no teddi saw wallahi pulaagu te ne weli pulaagu fore ndi fotem fulbe woda be teddenimi kono non nuru be teddenimi kono juwona be teddenimi kono yalal be teddenimi kono ayran ko be teddenimi kono jangal na be teddenimi kono sawna be teddenimi kono leera be teddenimi gamana be teddenimi sutun ko be teddenimi yo fulbe jaabe teddenimi kono yonta be tan dusatami kono ferlan ko be teddenimi yow lejiri ne teddenimi yow edena be teddenimi gaw mboro be teddenimi ya sanara be teddenimi yow lejiri ne teddenimi pulaagu yidi mi teddenimi wallahi wona alla ala kono wona pulaagu ala pulaagu jadde adamen pulaagu jagge adamen wallahi adamen teneyo so yeya dungu tobi ndende yillare mojo weli ndel mojara kadu waranma mojo rokuma dusuma sanate okoya lady mamu sambalewe sari fuchidi balninay yawayna mbaranma woni be jarnuma kosam nyamate de undo keda mamuduro kimina gedawi non de nyino mi abudene nyimi amor baba dembalewe abdul malik mo dene non de nyino mi aliou gel on ko aliou gel sambalewe nyimi aisada mamoudou te on deba puloro ki kam ngar jen sirna be malanay cirno be malaki mumi woni kajara la jibace puloro ki min aggedawi on sirna juna susire e jena waruna koli ayna be teddeni kala mo jogi naggebira kala e mo jogi naggebira kono non bala yeddene mi woni pulaagu dawani mi jaden barke cilela don yonta ben dokuno nayi don de ibra teddeni mi on yete kuyenda alfa e no de ngari amari ibrahim alfa pularo kibi chapande joy ujinere wadi wati wadi kako wawno yewle wuro korko dari uruti on eldi mi capantati on eldi mi capantate joyi koli o pullo ine suusire njami barke cilelam non de ñino mi pullo dimo usman basika dimo on ko dugel bira mara bayi on pullo ro kimi nagge dawi non de ñino mi ali umar on de go pika noddira bikaro kimi nagge dawi jammoy barke de ne weli jino mi onta be ngana dido jino wallahi labbayel kumba hamar on woni adama pada feri on na kajiro kimi ngari dawi nale odon balo ino jamile kalidu samma janma kalidu ro kimi ngari dawi jamile kali samma jurwan mingel de on kodimo on pulla wawnoro kikam kali samba de teddani mi
on kadiro kimi ngari dewi ala tambalo ino oyo Dawuda so Dawuda ro kimi naididi hanne mi ala tambalo ino mi wala ni na pullo dimo dia pullo ro kimi nagedewi o pullo gañu leña so o pullo gañu leña so ey ma abba dembe ko abba dembe sajana on kadiro kimi nagedewi kol borokuno mi nagedewi kol borokuno mi nagedewi e jayna baaru tedi mi sati maroki bi jawdi ndi ma jata ni ma yata mi sati maroka ni jawdi jera ba min mi ga mi yannata ya mi yatata mi yannata ya mi yatata mi yannata kono di maroki bi jawdi kono mi yetta dum mi jara dum wadana ye jiti wonati mo mi sati maroki mi majjata mi yeyna rewa samba jamir haruna yaale pullo jombelil urnge tanu samba he wondunguj tanu samba he wondunguj haruna yaale roki ka million ngaji o rutti o warani mi ngaari o rutti o warani mi jawudi o rutti o ñaati orkesam ɗo on tawno pullo o ko dimo tawino jalla maymuna demba ɗon abou yaala yiide am abou yaala rokkimi 500 000 ɗon seydi yaale noddi kam seydi yaale kadi rokkimi wodanimi ɗon yino demba yaale koroɓe fulɓe cuusire ñana mene beelel urnge noddanimi abou abdara kalidi hamma seydi nana seydi bebe demba kolodi ey ma pullo dimo mamo mbaɗo saydu dañi isa amadou boubou hande mi heero pullo dimo jalla sali oumar ey maɗa bar jaade guja pullo way tigi machallah waɗi fayida no fewi somo yima yiɗa o darto kono kadi hojomaji ɗi ko jahoji dartaki mbaɗa andi tan jibi ko ma ɓeydanamin hojomaji ɗi seeɗa hayso hewani saabu machallah golle ɗe o waɗata ɗe mbaɗandi ɓe o yiɗata haalde ɓe fof heƴata ɗo e émission kono ma en eto kam mbate bandiraɓe ɓe fof mbawa weltade ɓe ganda kam kalaɗo emo haalaka fof goto hen fof mo yiiɗi yimde ɗum machallah to calminɗa o mo gandanɗa hoore ma woni Ba Maymouna Daouda en calminimo ha to wuuro ceerno en calmini dendagal bandiraɓe makko en calmini séri makko toroɗo jontaɗo ñanto ñanto wallahi ko gonga amin jaara wutteji tati wallahi min ha joni kadi wuttam nan toon ni émission mum cakkitiɗo wutte makko ɓurni machallah ko neɗɗo baɗowo kadi machallah ko neɗɗo moƴƴo tan yo Allah junnu balɗe makko kadi moƴƴina battane makko ɗo joni ko kalɗa ɗo kadi hono Bari Diary Goudia en calminimo no fewi nde wonno kanko ne eɗen jiiya golle makko baɗɗe fayida ha no fewi kono kadi en calmini o mo gandanɗa hoore ma woni Houleye Abou Deddi o mon to to Nouakchott o jiɗɗoma pansuɗoma o wi kanko yiiɗi tan ko yimamo ɗum noon sa yimi mon mbaddu hakkude pullo e labbo muɗum machallah ko golle baɗɗe fayido jogori wadde ɗum noon en calmini dendagal bandiraɓe gandanɗa hoore ma ina beltoro Aissata Kellel kono en gartate maɗo seeɗa Aissata Kellel hande hol projet ji ma en tant que debbo labbo aɗa yima a watti wadde ɗum modernisé guila to wonno tabalde ha joni a watti wadde hen guitare aɗa yaada hen e hongoɓe hol projet ji ma ɗi joguiɗa to gandanɗa hoore ma jimrima ndi aɗa yiiɗi yettoyo toon debbo Pullo mi weltima e namgal ma e min projet jam e nalankagal ngal jinmi yo ngal yaaru yeeso kadi so hawre Allah jaaɓi nelaɗo Allah jaaɓi Cheikh Tidiane jaaɓi mbiɗa yiɗi nawde ngal ha no hannirta ni yettoyoto foti yettade ɗo mi yaada e ciiwel ngel tan ponmi ɗo yaadde e mum woni tabalde nde mi yaltina kasetaji mi waɗa gandanɗa hoore ma mi yewta pulagu mi yewta leñol ngol foof
tawa jiiɗe kam fof kadi ina wawa kadi weltade woni ko gandanɗa hoorema neɗɗo nalanke sa woni gaynaka leñol a woni jewtowo leñol jiɗɗa ɗum ko yo juut a woni beltinowo leñol jiɗɗa ko yo juutoto bon law kadi ñagate Allah tan ko yo Allah nawru leñol ngol yeeso amin ya rabbal alamin forcé yam kam ko yewtude leñol ngol kala ɓiɗɗo pulle yiɗi nalankagal ngal yetto so welama ɗum kadi yettoɗo ɗon so hawre weele jomiraɗo saabu kamɓe dusatami kamɓe mbaɗata foof tigi machallah ko waɗi fayida no fewi emin duwonoma nde Allah jurnata balɗe ɗe Allah ɓooya kadi carriére o machallah nde wonno aɗa weltina pulaagu aɗa weltina kadi pullo ha tengti e pullo gaynako machallah kono kadi so tawi ha alama Aissata Kellel min gartat seeɗa nde wonno emin keewi dardema e réseau ji ɗi kono emin keewi yiide vidéo ji ma hakkude ma o mo gandanɗa hoore ma woni Sadio Ardagallo holko mbawɗa haalande en seeɗa Jeynaba Haroun teddi haala addata haala mi so mbeɗa haalanma Sadio mi natanat morceau makko tan mi firanoma ɗum taw wona e tan mbeɗa jangtonoma taw koye nder jimol tigi bisimilla yayam gaynanoɗi yo gaynanoɗi ñofi Jeynaba Haroun teddi mi haalanma gayna mi haalanma gayna yidame Sadio Ardagallo yidame Sadio Ardagallo on pullo so mi yimi ɗum wallahi ɓernam nde na bona wallahi ɓernam nde na bona yidame Sadio Ardagallo ko jewo maliki yeraba jewo mo wudani suudewi jewo mo liide siñata jewo jam kewne kewnam yideme Sadio Ardagallo pulla jamma genam mare on ururete horsanimi o tafanimi kanŋe piir o rokki kam cenuji galbolo o ñantimi wutteji nogas wutte fof no wonde peer paɗe mingel Haruna Gallo nden hidde kay ko Allah waɗi kay hay goto ittata yiddeme Sadio Ardagallo yayo fama yayo Maymuno Maliki yarba yayo baydi Sadio Gallo yayo yonta yayo elima yayo fonunuwa onde ka sahil seedi mum mi alamba seedi makko on wiyete matel ñañe so on ko yagge ñañe innira on woni jeewal Haruna Gallo on rokkino mi nagge dewi o rokki mi nagge nammare natan mi sincan Ardagallo kono no so mimi Sadio Gallo mi yimara Aissata Mamoudou Ndouré on denne dijo makko kono mi yimar Binta Jo seedi muso bi Alpha Ñaak e dulel bakaji bofe on de wiyete pullo boɗe ey muso Alpha ko cukalel wele lekki mi waalino e dollina aɗa anndi muso bi Alpha Ñaak on de lekki makko ina weli lekki makko waɗante ka sali lekki makko waɗante ka sali koli lekkame Ousmane Yero kono lekkame sammeraɓe ɓe Aissata Kellel Ousmane Yero ɓe fulɓete looti kam kono noon yiddem Sadio Ardagallo Sadio yiɗi mi jinmi ɗum dañi bebbe kadi ginnirmi mbo colmi o tam kadi ginnirmi mbo ide kay hay goto ittata wadde kay noon jaɓi ko Allah waɗi kay ha side wawana kayne noɗi yo machallah
waɗi fayida ha no feewi kala ko wona yidde kadi ko yidde ɓuuri ɗum machallah kadi yidde ko gonga so tawi yidde e juuti tan Allah ne wela kono kadi gonga ina tawa machallah min beltanima hakkude maɗa e o mo ganduɗa woni Sadio Ardo Gallo en calmini ɗon hono honorable Harouna Ardo Gallo machallah en jeeya golle baɗɗe fayida calminiren ɗon o mo gandanɗa hoore ma woni Aliou Dembourou Lella calminen ɗon kadi o mo ganduɗa woni Gadjil Ka joom SAS machallah calminen joom dokke mawde mo rokkata seeɗa Seydi Ka machallah dokkowo kadi ko dokkuɗo Aissata Kellel taw yiyani ɗum gonga machallah en calmini o mo ganduɗa hoore ma woni Amadou Dikalla Ba en Seydi Ba calmini e dendagal bandiraɓe nde wonno sen mbi eɗen limta tan ɗo mbalten nde ko ɗo mbaleten walla émission o metta heɗade alay sago kadi duttitoɗen e o mo gandanɗa hoore ma woni de Samba Gabo noddire Samba Hammadi Samba Hammadi de wallahi noddire de Samba Gabo de Samba calminiren ɗon o mo ganduɗa woni de Samba Harouna wondude miñum de Demba Harouna de Yero Harouna e Ousmane Harouna de Abdoul Dembil e dendagal bandiraɓe hande sen mbiɗen limta tan émission wontata ko kaset ɗum no heddiɓe yoɓe jaafo en tan ha gongol ma en garte mabɓe machallah liste o no juuti kamɓe foof Demba de oɗo Samba Hammadi yinno weltindeɓe ɗo e émission kono kadi temps rokkani hojomaji ɗi ina pamɗi te kadi eɗen jiiɗi weltinde o mo ganduɗa woni de Samba Hammadi kono kadi en jiiɗi weltinde leñol ngol hakkude ma seeɗa e ɗanniyankoɓe nde wonno min ji morceau ma nden mbandanɗa ɗanniyankoɓe o yeehi ɗanniyankoɓe en jiiɗi mon fiye gonga bismillah gartanani seeɗa lawn mi yaɓatelo aliye Allah warjanje daniɓe Allah warjanje daniɓe Allah warjanje dani Allah warjanje dani Allah warjanje dani lawn mi yaɓatelo lawn mi yaɓatelo Jeynaba Harouna mami yewtane Jeynaba Harouna mami yewtane aynaɓe teddeni kam no kono ɗanni anko ɓe teddini kono ɗanni anko ɓe teddini Allah warjanje ɗanni Allah warjanje ɗanni ɓe ɗanni ɓe korsinimi mimijo pullo ko garmi de Samba Gabo ka garme Yalla Sali Umar ka garme mi arta Dakar woyo mi jotoro to woyo mi jo pullo woyo Imam Musa kan woyo omo tawe marse senge te bonnani omo tawe marse senge te bonnani o bonnani bubu woyo e gorko bubu awdi de bonnani i gorko bubu awdi de bonnani Allah warjanje dani wonde Alassane miɗa bandu Alassane ko garme kan Musa kan ko cusɗo antaɓe kadi kam dana fayma sayku wota gonda ko fayma sayku ko danni Jeynaba Harouna yontaɓe fo danni Allah warjanje danni Allah warjanje danni kono yontaɓe na keddeɓe Sénégal indananoji ne jooɗe koye Sénégal Allah renana ɓe danni wali pari ɓe danni wale belsigi ɓe danni wale belsigi ɓe danni mamo Arda Saydou oɗo gonda idi Arda Saydou oɗo gonda e Demba oɗo gonda e Demba Saydou oɗo gonda Demba Saydou Hammadi Gueɗa oɗo genda Demi Mon oɗo gonda Samba Gabo oɗo gonda Samba Juli Budi Diadji oɗo gonda woni Samba mo dawa coy oɗo gonda Jeynaba Harouna koye hoyo wale ferlombal de meta dillawe ferlombal de meta Amadou Coulibaly komi welti Amadou Coulibaly komi welti
kole aɗa ñigilam mi weltim kada yittimi goto mi weltim wayo duulel miñam mi weltim kanko woni ka jata liw mi weltim ko seedi muso alpha weltim o debbo pul rokkimi ngaari ko wayo hecciyanki wonno wayo seedi ma ko rokkimi gayriɗi wayo umar muso ko jonta moƴo muso alpha ñaka tani gel salamata de ko jonta moƴo alpha ndungu fari wayo alpha ndungu fari tannata ko boni wayo moƴo kajara ko dana kajara li musa wayo mbiɓe garme ey duulel miñam komi belti ra maymuna miñam ra gonɗa maymuna miñam de yewni mi wayo holmo waɗi mi wayo e ko Allah waɗi mini wayo ko nelaɗo Allah waɗi mini wayo ko Seeho Tijjana waɗi mini wayo ko duwawo yummo waɗi mini wayo duwawo baba waɗi mini wayo mi ero ceerno wayo ko ceerno me Dakar wayo ceerno me Dakar wayo ceerno am so jali mi welto wayo ceerno am so jali mi welto wayo ceerno Basir wayo ceerno Basir Muntaga wayo mi wima Taal wayo ceerno ñaguinoɗo Allah jaaɓi wayo mi ero ceerno wayo jamma e jinkorde ɗe weeli wayo ceerno Amadam wayo e ceerno Hammadam ɗe wayo ceerno Cheikh Oumar ceerno Bachir machallah ala ñihli bandiraɓe kono kadi a ñihli en machallah ko nodduɗa ceerno Bachir ɗo en calmini ɗum en juurima ɗum ha no fewi kono kadi en calmini ceerno meɗen hono Afo Bamum to karatanum hono Cheikh Oumar ceerno Bachir machallah en beltanimomo en beltanima dendagal ɗanniyankoɓe ɓe kalda ɗo ɓe foof nde wonno machallah kamɓene ɓe keeɗani caggal e leñol ngol nde wonno hande so artiste heeɓi doole ko kamɓe dokki ɗum doole so émission ngaji ɗi keeɓi doole kadi ko kamɓe dokki en doole wonno kamɓe jeeɓata en ha tengti noon e ɓeɗo ganduɗa wonɓe France wonɓe Amérique wonɓe Belgique machallah ala hen foof mo mbawɗen limde sen limi tan en juumat kamɓe foof yeeɓoɓe en wattuɓe hakkille e yewtere dinguiral pulaagu en beltanima ɗum ha no fewi ɗum noon mbaɗa andi hojomaji meɗen gasi ha laaɓi konngol ma tan ngol mbaynortoɗa bandiraɓe mbawen yewtude yewtere nde uddiranmi ko jimol kaɗen ɗon mi ñagono aɗa wawi haalde ha para tan ɗum ɗo jima on jarama en jetti Allah en jetti nelal Allah en mbiya tan pulaagu foof yo wone jaam yo leydi Sénégal wone jaam leyɗele Afrique foof yo gone jaam ɗo noon ha Mali ɗo noon ha Mauritanie ɗo na funnague hirnague foof Dieynaba Harouna mbiɗa welti no fewi ɓiɗe fulɓe yo tinnayi saka mumen yo tinnayi aada mabɓe cosaan hoɗoɓe jejjide hanki mabɓe kono no mi yimar ceerno Cheikh woni ceerno kono no mi yimar ceerno kono noon mi yimar ceerno Seex mo ceerno Basir ceerno Seex mo ceerno Basir o jam maylugo lawɓe jam maylugo ceerno Seex mo ceerno Basir mi woni ayama buntata mi woni ayama buntata Afo Bamum tokara mamu Afo Bamum tokara mamu kono Seex deyna hoolima kono Seex Oumar hoolima an woni de hoola ardina e Dieynaba Harouna tek mi wudirar ceerna ɗon de tawno Dieynaba na teɗanimi ey Mayram Kalidou Ba on de woni seeri makko ey Mayram Kalidou Ba noddanemi Madame Tallara noddanemi Madame Tallara noddanemi Madame Tallara ey Mayram Kalidou Ba ey pulla boseyaji jaden bosay ngenar jaden bosay ngenar
on tawe ndagato Cerno Sengo Cerno Basir Cerno Sengo Cerno Basir ko duwawo baba gonduɗa ko duwawo yumma gonduɗa an ko yumma ay saka yayima an yumma ay saka yayima albarke ngareje hen lugo e lugode woɗani lobbudu e lobbudu sika Amadou Ndiaye tonde jasarnaɓe tawoyte tonde jasarnaɓe tawoyte ceerno Basirou ceerno machallah machallah waɗi fayida no fewi wadde bandiraɓe aadi bil aadi tan salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e dinguiral pulagu ko ñande wonde so guena ñaawi ndeysan